ballo ko ballo o walli no fewi o walli no fewi Allah yommo moƴƴere yo Allah yommo moƴƴere ko ballo ko ballo o walli no fewi o walli no fewi yo Allah yommo moƴƴere yo Allah yommo moƴƴere hitande o yahata do Dakar hitande o yahata do Dakar lawol makko cakkitingol lawol makko cakkitingol o yaha o artano artirini o yaha o yaha o artano artirini o artano artirini damal makko galdo damal makko galdo oto o dari oto o dari hade makko fokkide hade makko fokkide iwru be bangi mo jodi o o iwru be bangi mo jodi o amen baynodira amen baynodira min calmodire be calmodire o nangi jungam go cerno nangi jungo makko go woni hen ko welani halde kono alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin o yehi Dakar o yehi Dakar won rafi ari hen e am rafi ari hen e makko acciani ha tawoy momi ton acciani ha tawoy ton cerno wonira non wonira non e sifano wonira ton ni sifano wonira ton ni ha balde cakkitide de ha balde cakkitide de docteur Camara docteur Camara so ari no so te, so becce de dillino so tay becce de dillino so docteur Camara ari so docteur Camara ari waɗani mo sababu waɗani mo sababu o yiya hen newuya o yiya hen newuya ɗen balɗe ɗen balɗe docteur Camara waɗi sababu docteur Camara waɗi sababu ɓe jiyani hen newuya ɓe jiyani hen newuya docteur wi docteur wi yo ya hôpital yo ya hôpital o wi ala o wi ala saɗa siftori saɗa siftori makka makka mi duwaninoma e juuɗe ma mi duwaninoma e juuɗe ma mi duwima e juuɗe ma mi duwima e juuɗe ma kala mo memɗa kala mo memɗa an docteur Camara yo Allah rokku ɗum afiya yo Allah rokku ɗum afiya aɗa siftori ɗum aɗa sifto wi docteur Camara aɗa siftori ɗum o wiya hamiɗa siftori o wiya hamiɗa siftori o wi on duwa ko jaabaɗo o wi on duwa ko jaabaɗo sa waɗi yiyaka tan sa waɗi yiyaka tan laldu Allah e golle mum laldu Allah e golle mum docteur yeehi o yaade ceerno Abdoul o yaade ceerno Abdoul hôpital principal hôpital principal docteur Toubak ne wonno toon docteur Toubak ne wonno toon tepitto tan ko affaire becce tepitto tan ko affaire becce ɓe kalani on ɓe kalani on on ari yi ceerno on ari yi ceerno docteur o wiiɗi ko ara principal docteur o wiiɗi ko ceerno ara principal antira toon antira toon ceerno wi yahani ceerno wi ala yahani kamɓe foof ɓe kaali hen kamɓe foof ɓe kaali hen goto foof ina haala goto foof ina haala o sakkiti wiide o sakkiti wiide joni jeehe joni jeehe mamiya mamiya ɓe mbimo a yahat ɓe mbimo a yahat o wiya ha mamiya o wiya ha mamiya.